jam hira mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwol Sare hande ko ñalawma altine nogas jeesos lewru juillet hitanɗe ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar ɗum noon kadi ko habruji kañiraɗi toon to New York ene wayno ko pellodiral waɗi toon ɗum noon ko neɗɗo goto yalti toon naati toon to Manhattan o naati ha ngabbi étage uji ha yetti 33 étage wari policier goto wari kadi yimɓe nayo waɗɓe ma en garton joni habruji meɗen international ko titre goto hakkude Israël e États-Unis ne wayno ko kanko Donald Trump e nder kadi konngudi ɗi o haala huccide ɗum e janiyankoɓe o wi wonde ko Israël naɓe kalata wiide wonde ko Palestine mayani heege ko fenade donc yimɓe hewɓe nena toon maayi sababude heege ɗum ɗon noon ko contradiction hakkude makko kanko Donald Trump e Benjamin Netanyahu ɗum woni titre uji men ɗiɗi ɗi joguiɗen hannde oɗo ñalawma walla e oɗo jamma altine nogas jeeto lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi ma en gartu joni jañoɗen hen. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم اليد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري داعين الولوفيين البولاريين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس والتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio Jogol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio Jogol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jogol Sare ni radio ayi aga qibaru kinni i wakati radio Jogol Sare a wi kittemberi ne kasuka humanto kanno kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberi denga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani bismillah. radio Jogol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jogol Sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jogol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jogol Sare jaam hiire mum no mbiɗen ni e gardidi titre ji meɗen ni toon to Manhattan ene wonde ko pellodiral waɗi toon hannde ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni ɗoɓe jarata ɗo ɓe mbi wonde ko policier goto e yimɓe nayi civil en mbarama toon ɗum noon pellodiral ngal waɗi toon ko leegal biyetegal Manhattan toon to New York ɗum noon e wiide mabɓe kadi ɗum waɗi ko toon to 345 Park Avenue 52e ne wayno ko kanko joguiɗo fétalo o jogui kadi ko fétalo nawoji kuri kewɗo yiide d'abord fellude ko policier e caggal muɗum en wayno kadi o wawi follude e yimɓe woɗɓe nayo kanko gardiɗo police toon to New York biyeteɗo Jessica Teeth o wi wonde kene wayno ko ɗum noon haalde ko avant 8 heures o wi wonde kene wayno ko kanko pellannoɗo e oɗo saha joni en wayno ko eliminama affaire makko deƴƴama ɗum noon e tugnana hannde caggal nde o yañi hen ɓe mbi wonde ɓe tawi wonde ko kanko pellannoɗo ko Cheikh Tamura e ɗum noon kadi ɓe mbi wonde ko ɓe tawi wonde ko woni e goto e kuuɓejo woni to 33 étage omo woni toon finalement ɓe tawi omo maayi ɗum noon ɓe mbi wonde kene wayni ko kanko felli hoore makko oɗo saha joni ɗo jarten andaka holko woni sababu kanko hoore makko yeehi ha e ngal ɗon leegal kadi o hutiri ferlaji o kadi o surtout mo fella civil en walla fella policier ji ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko maire mo New York hawno Eric Adams o wi e ñaguinomo yimɓeɓe kala wonnoɓe ɗiɗo nokkuji oto jaltu oto jaaha e nokku yo mofta ha ɗum ɗon waɗa kono en woni ko caggal nde police kamɓe police nde ɓe gaare yimɓeɓe mbi wonde ko waji o waɗama neutralisé ɗum noon firti wonde ko maayi en woni ko caggal muɗum kamɓe ɓe puɗɗi wallude yimɓe ene jaltiri toon to ɗiɗo nokkuji kanko noon e wayno no mbini ko oɗo saha joni kadi ɓe mbi wonde ko tumnade kadi habaruji gommiri toon huɓere nde o naati nde ko huɓere kadi wonde ligue football national mo États-Unis ɗum noon en wayno ko kadi ne waɗi kadi bureau ji goɗɗi ɗi kadi ko bureau ji patuɗo e yillade ngaalu taw ko bureau ji goɗɗi mbiyata ɗum ko Blackstone KPMG ɗiɗo fof ko bureau ji goɗɗi toon donc e nder habaruji cakkisiɗi e oɗo saha joni e oɗo waktu ɓe mbi wonde ko kamɓe jeeɓi oɗo building KPMG
ɓe mbi wonde ko ɓerɗe maɓɓe fof ne muusi kadi eɓe cunani sibabude ɓeɗo mayɓe e oɗo incident baɗɗo toon. ɗum noon ɓe neldi duwowuji famille aji ɓeɗo mayɓe hen foof. ɓe mbi wonde koye ɓe beltima kadi jambaragal nde kamɓe sécurité wonɓe oɗon building e kadi yimɓe policier ji ummiɓe caggal jogui ha mbawi kadi réglude oɗo probléme. ɗum noon kadi ko konngol gumingol e kamɓe jeeyɓe oɗo building mbiyeteɓe KPMG. donc ha hande tugnade kadi ko jeeɓeten ha oɗo saaha joni. ɗum noon gonɗen joni ko 10 heures heure New York, 10 heures heure Cincinnati. ene wayno ko kamɓe mayɓe ɓe inde mabɓe kaala. donc tugnade hande kamɓe ABC ɗum noon ko channel 7 moɓe koɓe kaali joni mbi wonde ko policier pellaɗo kañum hoore mum ene wayno ko wonano e service oɗon saaha. pellugol ngol waɗi ko toon 6h30 kihiɗe toon to New York. ɗum noon ko tugnade hande télévision ABC channel 7 ko haali. donc ha hande kadi ene wayno ko kamɓe FBI wonɓe toon to New York. tugnade hande directeur muɗum adjoint hono biyeteɗo Dan Bongino ene wayno ɓe goni koye hande koye enquête holko woni sababu kanko hoore makko o ari e oɗo nokku e kadi o jogui fetel o felli ɓeɗo yimɓe. ɗum noon ko ɗum woni ko anda oɗo saaha joni. donc siftin ɗon tan ko pellugol ngol waɗi ko 6h30 kikiɗe toon to New York. ene wayno ko yimɓe nayo civil en maayi hen e neɗɗo kadi policier mo wonano service moɗon oɗon saaha kañum hoore mum ene wayno maayi hen. donc ha hande kabaruji cakkitti kadi ummade CNN ɓe mbi kanko pelluɗo o yara ko duuɓi 27 kadi o jeeya ko toon to Las Vegas noon ko Nevada. ɗum fof kadi ko datuji continue en jalta oɗo joni. ɗum noon ko tugnade kadi e conférence mo kamɓe ardiɓe toon to sécurité toon to New York koɓe kaali e ballodiral FBI ko wawi wonde fof ene wayno ko donc siftinde on toon to New York. ene wonde ko pellodiral waɗi toon. pellodiral ngal waɗi kadi ko hakkude mbiyata 345 Park Avenue e hakkude muɗum e 52e street toon to New York. ɗum noon pellodiral ngal waɗi ko 6h30. donc hande ɗum continue hebde tan habaruji kessi ummiɗi toon. donc siftinde on e kikiɗe hande toon to New York. ene wayno ko neɗɗo goto naati to nokku gonɗo hakkude Park Avenue e 52e street. ɗum noon naati toon no kuuɓeji ɗi ganduɗa kuuɓeji ɗe kadi ko business aji goni toon. o fuɗɗi fellude yimɓe hissa oɗo saaha joni o yimɓe joyo maayi hen ene jeeya ɓeɗon yimɓe joyo policier goto taw kañum hoore mum wonano e service oɗon saaha e yimɓe civil en nayo woɗɓe. donc kanko pelluɗo o wiyete ko Shane Tamura ene wayno o yara ko duuɓi 27 wiide mabɓe kadi o ummi ko toon to Las Vegas toon to Nevada. andaka holko woni sababu mum fella. yimɓe fellaɓe ɓe kadi mayɓe heddiɓe hay goto men kadi haalaka. donc kanko gouverneur mo New York ɗi ƴefti wi wonde ko o haalanama ko fati pellugol ngol. ene wayno ɗum woni donc ene wayno eɓene ƴeften mesure aji kala ko fati ɓeydude sécurité toon to New York. hono kanko Eric Adam aussi eɓene continue ƴewde kadi wallodirde FBI pour andude holko woni motif. ɗum woni holko woni sababu kanko hoore makko omo ara o ɗiɗo nokkuji on fella. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwol Sare ha hande ko habaruji meɗen to no mbinoɗen ni en duttoto habaruji men toon to New York. ene wayno ko kanko maire mo New York hono Eric Adam omo woni joni koye conférence. ɗum noon ene wayno ko conférence makko fuɗɗi wiide wonde ko hunde nde meeɗani sikkude kadi mo yi oɗo jaam e surtout yande nde o yehi toon to hôpital o tawi yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa koreji men mbaɗa hen ene goya ene mbiya wonde ko ɗum ɗo wawa wonde gonga. e ɗum noon kadi e caggal nde kadi kanko hoore makko nde heeɓi notification ummade hono mawɗo police mo New York hono Stich wonde ko woni pellodiral bangal toon to New York. ɗum noon ko ɗum woni ko haalata oɗo saaha joni. siftinde on tan ko pellodiral ngal waɗi ko 6h30 kikiɗe toon to New York. ɗum noon ko hakkude 345 Park Avenue e 52e street toon to New York. ɗum noon ko ene wayno ko oɗo saaha joni kontama wiya yimɓe joyo maayi hen. ene waɗi hen policier goto mo wonano e service ene waɗi heddiɓe ko civil en. donc hande nder conférence moɓe dokki kanko maire mo New York kadi gartiɗo police mo New York e hewɓe ɓe kaali tan ɓe mbi wonde ko oɗo saaha joni koɓe gandi tan ko kanko pelluɗo. ɗum tan ɓe mbawi rokkude inde makko. o wiyete ko Shane Tamura o jeeya toon ko Las Vegas. ɓe kaali kadi oto mo kondiri ko BMW. nokkuji ɗi woni no fof tuggi Las Vegas ha yetti toon to New York. ɗum noon ɓe kaali heure par heure hol guure ɗe wori ko wawi wonde fof ene wayno ko ɓe kanko mawɗo police mo New York kadi o haali o woytimi no fewi surtout oɗo policier bara toon biyeteɗo Didarul Islam jaaroe duuɓi 36 duuɓi 3 joni ko woni e police mo New York.
baraɗo toon hannde toon to ni koye wiide makko kadi koye jambaɗo e wiide makko kadi kanko biyeteɗo islam o ene wayno ko o jeeya toon originalement ko toon to Bangladesh ko desɗo mo jogui sukaɓe ɗiɗo e joom suudu makko kadi ko reedu hande tumnade kadi e kanko policier ko haali golɗo pelligol bangol toon to New York no kanko pelluɗo waɗi hoore makko waɗi kadi yimɓe joyo hen policier en jeeya hen policier biyeteɗo Didarul Islam jaarowo duuɓi 36 kadi ene wayno ko oɗon saha wona ɓornonoke teni muɗum ni kono ene wayno ko wiya wonde mayde muɗum maayi koye tawno won ene waɗa service muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ɓe kanko gardiɗo policier kanko maire mo New York o e hoɓe arɓe toon ɓe fof ɓe mbi wonde ko tawde enquête o ene continue ne yaha ɓe mbawata rokkude zawol yimɓe o heddiɓe nayo waraɓe toon to New York donc ɗon jartanoɗo saha joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men international ɗum noon ko toon to Gaza ene wayno ko ha hande jeddino continue hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Israël ɗum noon ko hande ko hono kanko Donald Trump o wawino huccidde kadi e jayndiyankoɓe o wi wonde ko gonga e gonga ene wayno ko toon to Gaza yimɓe ne maayi puɗɗima maayde toon e maayi ha heewi sibabude heege ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa en lutodirde e kanko Benjamin Netanyahu e gouvernement makko kalata donc ɗum ɗon guila ɗiɗon haaluji guila puɗɗi ene wayno ko kanko gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu ɓe mbi wonde ko haalate wonde yimɓe ne maaya toon ko fof ɗum ɗo fof ko photo ji mum e vidéo ji batteɗi ɗiɗi fof ko wona gonguira e gonga kono en tugnade hande ko anda oɗo saha joni ene wayno ko tawama ɗum ɗo ko gonga ene wayno ko kamɓe Israël kadi ene wayno ɓe mbayli bawɗi mabɓe puɗɗima yamirde won balle won surtout en balle ɗe ganduɗa ene mbarno ɗum taw ko Nations Unies pelle mumen balloje ko fate ñamde ko fate jarame ko fate safruji sukaɓe nadde toon to Gaza donc oɗo saha joni e wiide mabɓe kadi e wiide ha hande rapport mo Nations Unies jogui toon o yimɓe ɓe ganduɗa en heege ne jogo tampude men hawnaki ɓuuri ken wona 150 ujunere neɗɗo taw ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala ko ñaami ngala ko jaari e ɗum noon kadi ene wayno ko ene jeeya e ɓeɗon 497 ujunere neɗɗo 99 ujunere neɗɗo taw ko rewɓe e sukaɓe ɗum ɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni kamɓe Israël eɓe mbaari kala ko ɓeɗon keɓatno ko fate ñamde ko fate jaram ko fate kadi surtout wot cukalon tokoson ko fate ko mbiyata baby formula ko jiiɗa ɗum hono kanko toppiti ko fati callal toon to Gaza hono kanko ministre toppiti ko fati callal o wi wonde toon to Gaza ene wayno ko 9 Palestine aji mbarama hande ɗum noon ko taw ko Israël kadi continue e non seulement ene wiya wonde ko hay goto haɗaka heege ɗacciti yimɓe ɗe gaddo ñaami kono ene continue neldude werlade bomboji e mabɓe ɗum noon ko balɗe ɗiɗi ɓennuɗa tan kene wona 96 neɗɗo kamɓe Israël ɓe mbayri ɗum ɗon ɗum noon ko ɗum waɗi toon to kamɓe Qatar ɓe mbi wonde ɓe mbawi neldude kadi kene wona 49 autoji mawɗi jogui baɗɗi balle ɗum noon ɗiɗon autoji ndewata ko toon to Égypte fadde toon to Gaza Jordanie kañum hoore mum e kamɓe kadi e Émirats arabes ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe neldude kadi avion ngaji kewɗi taw ko baɗɗi ñamde baɗɗi kadi balle ɗum noon ko neldude ɗum toon to Gaza andaka noon hono ɗum waɗata ko wawi wonde fof ene wonde kamɓe Israël guila hiccangue ɓe puɗɗima wiide wonde ko ñande aljuma nde ɓe puɗɗima wiide wonde ko maɓe tellina par parachute uji ñamde e jaram e kadi e surtout ene gueɗe ko wallata sukaɓe kono noon ɗum ɗo fof ene wayno ko ala ko nafi taw tugnade hande e Nations Unies donc tant que ɓe jamirani hono kamɓe Nations Unies eɓe naata toon pelle mabɓe ɗe naata toon ne gadda ñamde sohlade nde par ce que oɗo saha joni koɓe cohli ko kene ɓuura temedere autoji mawɗi pour gara toon to Gaza taw ne gaddi ñamde ɗum noon kadi suwata o waɗ ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump gonɗo jillu muɗum toon to Scotland ɗum noon ko e nder kadi haaluji ɗi o haalde journaliste o sallimi jabade konguɗi surtout yen kanko Emmanuel Macron nde o ñaaguimo kanko Trump ene wayno ko yo supportu hono état Palestine ɗum noon ko hunde nde ganduɗa Donald Trump o jaɓani ɗum noon e wayno ko kamɓe États-Unis ene wayi ɓe mbi wonde ko ɓe goni ko liggotade e leyɗele goɗɗe pour wallude beele ko fate ñamde ne yetto toon to Gaza ɗum noon ko wawi ko teskitata en wonde ko oɗo ñalawma kam hono kamɓe ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu e kanko Donald Trump haalaluji mabɓe walla gueɗe ɗeɓe kalata ɗe ene lutodiri surtout donte ko guero ko fuɗɗi ko en wayno ko guila octobre hitande 2023 oɗo saha joni wiyama wonde kene wona 59 ujunere e 820 neɗɗo mayi toon to
ene wayno kadi gañiɓe toon jettima temedere capannayyi e nayyi ujunere e temennayyi capanɗe jeeɗi sokaɓe hen ko mbawa limede tugnal hande Al Jazeera caggal kadi nde kamɓe Israël ɓe mbawi yamirde wonde ko balle kewɗe walla wiide wonde kamɓe koye mabɓe ɓe dartini won haareji mabɓe walla bombardement ji mabɓe waktuji ɗi ɓe cuɓi e nder ñalawma pour wallude yimɓeɓe beele ene mbawa hebde ñamde ene wayno ko haaluji kala ko fate cessez-le-feu baɗannoɗo toon to Qatar ɓe dartini kamɓe wonnoɓe toon surtout jeenoɓe Hamas e jeenoɓe leyɗel goɗɗe ene waɗi ɓe dartini ɗiɗon haalluji pour le moment goto fof huccani ko ƴewde holno yimɓe Gaza naɓe walla Palestine naɓe wonɓe toon oɗo saha joni holno no ballirte ha guura tugnade hande konngol gomigol toon to Al Jazeera mbi wonde ko ene wayno ko en teskira joni ken wonde nogas e jeetati leydi taw ko leyɗele ko ɓuuri hen hewde ko Europe oɗo saha joni ene wayno ciññini e konngol mbi wonde koye guerre mo Israël waɗata toon to Gaza o e darto ɗeɗo leyɗele nogas e jeetati fof walla ko ɓuuri ɗum e wiide kadi Al Jazeera mbi ɗeɗo leyɗele fof e wayno ko tuggitande Nations Unies fuɗɗi rentinde wonde wiide wonde heege bongue ene jogori arde toon to Gaza ene wona hay goto e ɗeɗo leyɗele meeɗani dillude ɗeɗo leyɗele fof kadi e wiide kadi no Al Jazeera no haali wi wonde ko kañumen koye men mbawi état Palestine ni ene wayno ko France kañum hoorumi wi wonde lewru septembre ma heftin hono leydi Palestine kono noon ko teskira kadi ɗeɗo leyɗele hay sinde ɓe kaali ɗiɗon ko ɓuuri hewde e ɗeɗo leyɗele kañum koyemen en jokkodiri e Israël e kadi en daña kalis sibabude contrat ɗin jogui Israël kañumen koyemen meeɗani miijade ni walla meeɗani ni jabde wadde fawde sanction ngaji walla haalde haaluji bonɗi contre Israël ɗum noon sibabude surtout en jogui kañum koyemen contrat ji ko fate e ngaalu hakkude men Israël donc hande sifti noon tan e no ɓe mbirni oɗo guerre kadi gonɗo toon to Gaza ko ɓuuri hewde aduna o joni nanggui ɗum ko wiyete génocide bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Juwol Sar ko siftinɗon toon hannde ko altine nogas e jeetati lewru juillet hitan ujunaji ɗi nogas e joyyi donc titre uji meɗen habaruji men hannde wonno ko toon pellodiral walla bangal toon to New York jooɓi ngal ken wona pitali joyyi e kadi habaruji toon to Gaza ko fate e gueɗo heege waroge Palestine surtout contradiction mo kanko Donald Trump mo waɗi hannde hakkude makko e Benjamin Netanyahu nde wi wonde ko gongira e gonga Palestinaɓe nene maya toon heege ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe Israël naɓe koɓe celno haalde ko wawi wonde fof en wayno ko ma en continue suivde kadi habaruji gummoto toon to New York ko fate ɓeɗo mayɓe andude hol kamɓe e andude kadi holko woni sababu kanko hoore makko omo fella ɓeɗon ɗo e wedde so Allah jaaɓi ɗum noon ko musidɗo moon Amadou ko musidɗo moon Amadou Touré haaldano e moɗon yen mbaal jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi